siftare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi ba fata dingirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ha to masina ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jonde hakkude jagode leydi sénégal kamede leydi france waɗani gartama leydi sénégal temedere milliard woni ko signina hakkude mabɓe to leydi mauritanie jonde tataɓire G5 sahela yuɓɓinama hanki o to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie e tawtorede banque afrique de développement to leydi mali ko haare bonde waɗi balɗe ɗiɗi e nder diwan ansogo ha fayenma gawo ɗum ko haare hakkude al-qaïda kam e l'organisation état islamique ko heewi wasi hen fittande muɗum to leydi guine konakiri gam teskede kewgol bandiji ne ñaaƴa e nder lamorgo ngo laamu leydi ndi darni goomu spécial gam hattade beele yimɓeɓe gona e jama kabruji men mana en ha to côte d'ivoire ghana burkina faso nigéria ma jaaha to guine équatorial rd congo cameroun ha to joolama jaɓeri kabruji men coftal ɓalli kippodiroje hande o to qatar fuɗɗitima ma arani hen musidɗo men oumar dembela diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala ko wona ndema ko ndema ɓuri ɗuma ko hen guura yaltata ha neɗɗo o wawa wurde gam ɗaɓɓoyde gurdam goɗɗam abouba taweteɗe to états-unis de amérique joom yiyande moƴƴere faade ndema weeɗi juuɗe muma faade dendagal bandiraɓe kala gaare ndentinen sembeji men ha ɓamten ndema e lappol palol dande maayo kala sa ari ha to duggu hebbiya woɗɗani sinthio amadou mariama ma tawɗon guesa mawba dariba yadubay jamanu kala ko jiɗɗa hande ko fate banguel leɗɗe ha tenti kadi luguimaji moƴƴi bio jaaduɗe jamanu kewɗi nafoore an comoytoɗo nokkuji goɗɗuɗi gonɗo e hoore fonde e ko taari ɗuma an taweteɗo lappol palol dande maayo mauritanie sénégal kala ɓattitimama ona luguimaji moƴƴi jaaduɗe jamanu jiɗɗo somade jiɗɗo sodande galle mum sa ari ha to duggu hebbiya waɗɗani sinthio amadou mariama ma heɓɗon kala ko jiɗɗa e luguimaji abouba joom yiyande timmude wi gaare daroɗen jaltinene koye men caɗele ha tenti kadi erago faade laamuji ɗi kala nde battata haqqillaji men e gueɗe baaɗe ni hen so ɗanniyankoɓe batti wadde ɗuma an jiɗɗo somade koɓe mbiyata kaani goona woni ñama ko badayse nonne kadi kanje naajo woni hen ne mbiɗum jayeje e luguimaji goɗɗi kala nanɗon ɗo e balɗe seeɗa kala ko jiɗɗon e luguimaji ha e fruiji kala ma on keɓɗum ɗon ɗo cuuɗi meɗen duggu hebbiya son jiiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodir ton koye biyeteɗo Abdullaahi Dema 78 289 49 89 walla jokkodiron e biyeteɗo Bakary Balde 78 254 01 74 walla jokkodiron e biyeteɗo Daouda Balde 78 311 18 99 walla 99 wal 96 walla jokkodiron e biyeteɗo Ibrahima Balde mbatta ko 77 010 84 43 musidɓe tedduɓe ndema ko nafoore yaltini men e caɗele ñalawma moƴƴo tedduɗo ñalawma jokkere enɗama ñalawma yiitu bande
on ñalawma noon waɗata ɗuma ko enɗam Abdoul Mariam Boubou Samba on ñalawma yuɓɓinte koto cuuɗi meɗen Madina Njaajɓe ɗum noon waɗata ko ñande 17 nduɗo henna lewru décembre ndu gonɗen so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi meɗen Madina Njaajɓe enɗam Abdoul Mariam Boubou Samba aɓe bismi hena dendagal bandiraɓe Madina Njaajɓe naɓe kala on ñalawma noona subaka o jangete ko deftaral teddunde woni Qur'anil Karim silkiji mum kame dowwoji mum kala so yeehi ha takkusano juulama waɗete ko conférence ko fate banggue yewtere wasiyade yimɓeɓe faade moƴƴere yuɓɓinta ndeɗon yewtere ko ceerno Saydou Nouro Ndiathia kame yaadiɓe mum kala taweteɓe ɗon ɗo Madina Njaajɓe invité de honneur oɗon ñalawma ko Abdoulaye Aliou Ndiathia gueɗe ɗe kala noona pawa koye dow inde teddungala Mawlaya Idrissa Ndiathia kame galle ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia kala aɓe bismi hen dendagal Madina naɓe e dendagal guure taariɗe Madina kala ha tenti noona ko wayno gollera ko wayno kasga hayre mbara nonne kadi juude jaaɓi hayre laaw e dendagal bandiraɓe kala ene bisma hena yettiniɗo hen ɓattaki o ko Amadou Tall taweteɗo to leydi Gabo mi dañi bela mi hirndana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe kala hande o mo tawe to wuuro witego Vélingara Fulɓe noon woɗɗani leydi Gambie woɗɗani Guinée Bissau sara gendarmerie kesso taweteɗo nder wuuro witego Vélingara Fulɓe kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djiby Sow ari ha ɓattiti leydi Gambie leydi Guinée Bissau docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe kala basma ko tawete tokkidira ha hande ne golla woni ɗon ko biyeteɗo sohna Aminata Sow so tawi noon ko leydi Mauritanie Nouakchott tawete ɗon ko musidɗo makko biyeteɗo Makka Bana docteur Djiby Sow ene safra ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde sotpisa diabète tension hernie estomac ɗo jeddumigo keeceji musoje koyɗe musoje cimmiɗo ha hoore mum wahliti mo seyɗani memi gonduɗo e dabare donkude ɓesnude fode sa jokkodire docteur Djiby Sow ma heɓen ko laaɓi docteur Djiby Sow sa yiɗi jokkodirde tongoɗe makko leydi Sénégal mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 27 79 57 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko tongode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djiby Sow safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jeenaya bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon rewidade juɓɓudi golle moon to hello moon YouTube ko musidɗo moon Saydou Abouba no mbiruno ɗenen gardidi kabruji mena jonde hakkunde jagorɗe leyɗele woni leydi Sénégal kami leydi France ɗum yuɓɓinama hanki so tawi ko leydi Sénégal e gardogol
hoore jagode leydi ndi woni Amadou Ba so tawi kadi ko leydi France ardi ɗum ko hoorejo jago leydi France woni borne kamɓe kala ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi jokkodire hakkude leydi Sénégal kame leydi France hakkude leydi France kame Sénégal ko leyɗele ɓoyɗe jokkodirde gueɗe faggudu gueɗe ɓamtare ha tenti kadi ko gueɗe ganni kala ene tijja ene teska hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko hakkude jagorɗe ɗen jagorɗe tawtoraɗe ɗe kala ɓe dañi sifodirde ciifande kene tolno e ciifande jeegom hen sifande ko jangde kame coftal ɓalli ko fate banggue pine e ganni ko fate banggue développement woni ɓamtare e fate banggue gueɗe goɗɗe ha tenten ndema e gueɗe patuɗe ɗen gueɗe kala nden jonde noon wonani fartange Sénégal kene tolno e temedere milliard ngam ƴellidde woni e gueɗe faggudu leyɗele mum ha tenti kadi e gueɗe dendade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala to leydi Sénégal keddotoɗen jeheten ko toon to ngapparu jaggama toon suka Maroc najo guurɗo e nder leydi Sénégal nottortoɗo Samrose on noon jagga ko to ngapparu jaggira kadi ko drogue walla mbiyen ni cocaïne e luude toon village waɗi hen sukaɓe rewɓe iwɓe to leyɗele Maghreb ko wayno Tunisie kame nokkuji goɗɗi kala taw kadi ɓen o yeyat ɗumen e dow beledi mumen taw kadi omo yeyra hen wonande cocaïne kanko wiya teɓɗo samo tawi juuɗe baɗɗo hoore mum ko joom ngaalu no feewi Fadilou Keita coordinateur ko fate banggue nemi ko toura ko fate banggue tour Ousmane Sonko mo yiɓɓinta e nder leydi Sénégal kanko woni ɗimmo Pastef jagganoɗo hanki walino to commissariat hande noon mawo dara yeeso procureur ene gasa o waɗe déféré walla ni wa accite kanko noon siftino won nanguira ko windude e hello compte Facebook makko ngam windude en ko fate banggue koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Sénégal majjuɓe ha hen goto yiita ene wasi fitta ɗum taw ko jooliɗo keddiɗo yiitaka wo tuumi ɗum ko l'état o tene kadi o tuumi ɗum ko laamu leydi ndi Sénégal to Mbacké SMCN jarawo e duuɓi 14 jangowo kam waɗi hoore mum wonande ko biftaɗo walla mbiyen ko baɗaɗo kidnapping ɗum noon koto Mbacké ɗum ko caggal nde o holliti o jole auto mo 406 ono di jinnaɓe makko nden tan woodi biftiɗo téléphone o yaade wulango makko firti tan jinnaɓe makko kañumen ne kawji hen no fewi jeehi kalani police o wonno ko yiitede gila tan talata jawtuɗo o yiita koto Parcelles Assainies mo Dakar caggal no nde o jooɗi e yeeso police o holliti ko kanko nawi hoore makko o yinno ko yaade Dakar ngam golloyade o waɗi hoore makko no comme neɗɗo biftaɗo ni woto jinnaɓe makko gandude ɗo yano saabu siftinde no ɗo saaha ɗum ni heewi no fewi ñana tan neɗɗo majji ha ɓooya wonta tan pundi yahori taw andaka ni holko hebno joomum ha waɗi ɗeɗo henna gueɗe taw ne wawno hutorade goɗɗum taw wona ndiɗo henna mbadi dande leñola Baba Maal ne jogui sunare nden sunare noon ko ustare baaɗi ko taw kadi ko biyettinoɗo Adama Niassa ɓurnoɗo ɓattade mo no fewi yalti aduna koye accident autoroute mo Dakar ko wona ɗum kono no festival blues des fleuves ponnoɗo yuɓɓinede ñalawma hande janggo e ɓawo janggo kala dirtinama ngam ndeɗo hen sunare jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw dande leñol Baba Maal e dendagal Podor kala e yaadiɓe kippo mo dande leñol kala nde jomiraɗo yurmoto yaafo on baadiraɗo jaltuɗo aduna o ñalawma ñalawma 10 nduɗo hen lewru ko ñalawma mawɗo leydi o yuɓɓinta ko fate banggue jonde mawnde décentralisation ko fate banggue gueɗe gonɗe e nder leydi ndi kala ha mbawa nawede won e nokkuji goɗɗi kala ɗum noon waɗata ko ñande 11 lewru décembre nduɗo hen ndu gonɗen taw waɗata ko toon to Grand Théâtre e tawtorede mairie e tawtorede wonande eli lokko en jafuɗon wonande ɓen toɗɗaɓe yo gardo mairie ji e commune aji kala ko ɓen jogori tawtorede nden jonde mawde taw kadi ko jonde wonande gueɗe gollorɗe leydi ndi ne mbawata yaccinede ha ɓuura kadi wawde woɗɗodirde yoga e nokkuji ha yimɓe ɓuura wawde yiitade hen koye mumen mouvement de handicapé en
taw koye taweteɓe républicain ɓe leydi sénégal taw kadi ko handicapé en mbaɗi jonde mumen nden jonde noon ɓe mbaɗi ɗum koto ñiɓirde APR nden jonde noon ɓe kolliti ɓe cuuɓi woni mbir mabɓe 2024 ko mawɗo leydi sénégal woni Macky Sall kono wonɓe ɓe cuuɓi yo won mbir mabɓe nde tawno ɓe jiitima koye mabɓe no feewi e laamu mawɗo leydi ndi a sénégal to leydi sénégal keddoɗen hanki to galle laamorgo to kanko hoorejo leydi ndi woni président de la république Macky Sall o darodima toon e sukaɓe yaltuɓe duɗal Fatima taw ko sukaɓe tokkosɓe élevaɓe arnoɓe yillade galle laamorgo ngo gam visite ɗum o dañi fottodade e mabɓe e yewtidde e mabɓe e wossodide mabɓe miijoji kono ne kadi hollirde ɓoyata mo waɗi hen golle payodinde ko fate banggue sukaɓe he mbatta tawtorede ko wayno batu jonde batu jagorɗe e gueɗe patuɗe noon haaɓe ɓuura andude holko woni juɓɓudi galle laamorgo ngo holko woni juɓɓudi jagorɗe kam e hoorejo leydi kala to leydi sénégal keddotoɗen wonande jayidi yanke Papa Alé Niang ko hande aljuma o jooɗi e yeeso ñaawo mbaɗi tengurengu gam hettedemo ko fate banggue haalullaji e document ji ɗi wo yaltinno taw kadi faati koye gueɗe ɗe l'état o holliti ko haali ko fenade laaɓani ɗum ko caggal wonande pelle kewɗe nde bindi ɓatakuji ñagade nde o ɗaccitte 2015 mawɗo leydi ndi sénégal hollitino wonande e nder laamu muɗum dumbata jayidi yanke kono kadi ɗum laatima oɗo saaha mo gonɗen ko ay wonde kala ko ɓennoyi e oɗon kabaru ma en gartoy hen compte Zik FM ko radio wiyete noon jeeyi ɗum ko Bougane Gueye Dany uddama ɗen compte ɗum ko caggal 21 septembre 2021 nde uddano compte Sen TV ngol lawol ko Zik FM kanji ɗiɗi kala compte ji mabɓe guddama hanki noon kanko Bougane Dany o holliti wonande gollotoɓe ɓe ko hewɓe ɗum so uddama firti ko ɓen bamum sukaɓe yumum sukaɓe kala yo keɓoy galleji men jooɗo jeeyi sababu uddede ko fiscal woni o yoɓani lempo kene tolno e milliard uji ɗiɗi kopreje franc CFA ɗum jeeyi sababu ɗen gueɗe kala bolokinede ko fate banggue santé cellal ɓalli diwan Kaolack 12 ka paludisme woni ko windita e nder lebbi tati cakkitiɗi ɗiɗo henna ɓuuri hitande yawtunde wonande ko diwan o winditi taw kadi winditi koko fate banggue wonande ɗeɗo henna caɗele biteɗe paludisme taweteɗe e nder nokkuji ɗi kala hakkude Bakel e Kidira hanki koko hamni film kamniɗo ɗum waɗi ko waɗi ɗon sara nokku biteɗo ɗum noon sara nokku biyete sara nokku ɗo sara jafuɗon hakkude Bakel e Kidira sara nokku biyeteɗo Sabu Siré ɗum ko caggal dognowo oto goto pinowo e wuro wiyetengo Sanu Kole ɓundu Sanu Kole e wuro wiyetengo Sanu Kole ko toon wo iwan walla mbiyen wo iwanno koto ɓundu cowi hakkude Sanu Kole kame Sabu Siré ha fayenma Bakel ko ɗon wo doganno kono kadi hollitiri jayne nde ko bandiji joguitiɗe armeji kollino yo darto gaynimo ngal kural noon yani koye hoore he accanimo haw yalti aduna ko wala ɗum ko mo wonduno on noon huuli dogi on noon caggal mum nde gendarme aɓe nangi ɗum mbaɗi hen losko holliti wona kañum kono teskama ɗin bandiji janino wonande e gollorgal sunowaji gotal baɗol tan aménagement oɗo saaha noon loskoji luggi ene jokki hen en jiiɗino jokkodirde musidɗo meɗen Amadou Dioba gawlo ɓalejo mo radio Kidira ma en garto e makko so jomiraɗo haaji beele keɓen ko ɓuuri hen labde nde tawno hunde no yaari ni ko gueɗe kawniɗe no feewi jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor jeehetongo to e Bignona pol emploi ina wayno ko catal projet wiyete ni henna ɓe noddi fodde temedde joyi suka liggotoɓe kamɓe fof nde ɓe gari ɓe nooti ɓe namdiɓe hol mecce ɗe ɓe jogui ɓe mbi ɓe cuhli sofragal
eɓe cohli holɗum ministre e mécanique eɓe cohli holɗum e électricité e dennangal mecce ina wayno ɓe dañi hen tan ko tato joni noon eɗen mbasi o sukaɓe men ɓe nde wonno won musidɗo men goto arno ɗo projet goto ina wiye projet almanaɓe eɓe gari imme liggo o namdi sukaɓe meɗen omo yiiɗi fodde capantato suka haal pulaar yo garnoto e liggeyaji nden ɓe gari ina wayno dañi hen tan ko ɗiɗo joguiɓe mecce ko heddi ko fo ala mecce eɗen mbasi yo noon sukaɓe weltare tv yoɓe mbad feere ɓe jangga ɓe mbadde hen mecce so tawi neɗɗo jangi watti hen mecce ina wayno janggo so tawi jangde nde yahani mecce ɗe ne mbawi jogadema ɗum noon ɓuuri hewde sukaɓe men ɓiir wawde jangude ko tayorogal ko meccal jeeya kono noon mecce fewte batte golle ɓurɗe yawde ƴettede ko soferagal walla mécanique walla maçoŋagal walla menuisier walla joni soudurier no électricité ɗum eɗen mbasi sukaɓe yoɓe mbaw notade ko ɓuuri yawde yaccade Sar Abdoulaye Saar ne heewi haalde ɗum ɗon ina wayno collectine rewɓe julɓe ina wayno wonɓe ɗo e Ziguinchor ɓe gari ɗo henna ɓe mbaɗi ɗo assemblée ɓe noddi rewɓe Ziguinchor ɓe gaddi financement ɓe kolliti rewɓe ɓe goto foof joguiɗo jiɗɗo ƴettude financement ina nodda yo ara wawa ƴettude tawno ina gollo eyyi so tawi en ummima ɗon eɗen gandi ziyara ina jogori wadɗo e nder Ziguinchor asar garo Sarif Abdoul Aziz ba makko wiyete ko Sarif Bassirou Haydara bammo on wiyete ko Sarif Younus eɗen gandi ko ɗo wonno ummi ɗo feewi Baŋere nden o yeehi Baŋere o sincuyi toon ina wayno nden ɓe gari waktu fof so yoni hay goto mabɓe arata jama kanko Sarif Younus o namdiɓe holko haɗi on arde julde ɓe mbi minen komin awoɓe so waktu yoni awo ngo yonti minen min peewi koye awo o ñaagui Allah subahanahu wa ta'ala yo liɗɗi ɗi ummoɗo e tanaf peewato e Sédhiou gila nden fewde joni Allah jabanimo ngoɗo maayo hay fabru ala hen saka lingu maayo ngo sa yi ne mawni kono noon sa awi ala ko mbawɗa dañde hen Sarif Younus oɗo dey ina wayno kanko jogori waɗanede ɗo ziyara kanko Sarif Bassirou ɗo ubbaɗo ɗo e nder Santhié Ba eɗen gandi kañumne ko wali Allah ko jabanaɗo duwaw ɗum no weltare tv musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yallo koye walde jaam Amadou Isaga Kebe golle man jooɗi peewire ñaago dendagal bandiraɓe kala puujoje ɗe saabi ɗum tan ko won cosoho goto ko ɓoyani ko noddi en o wiide balɗe kala ko ɓuuɗɗo jeeyi sababu ɓuuɗgol makko ko bayro ñamde ñebbe ɗum noon jiiɓi haqqille men o e hawnade ha ganduɗa puujoje ɗe keewi hen seeɗa takkusana jonɗo ɗon ɗo Ziguinchor ko on yoni ha to mbotto kono kadi jeheten koto Golfe Guinée nangama toon taw ko naval goto on noon nanga koye takkomaje walla koye natirgal maje ɗe Sénégal kono kadi rewidi golle makko kala ko marin mo leydi France on noon on navire wo iwi ko toon to leydi Brésil omo jolni kene wona nayi piccala 6 tonnes taw ko cocaïne jarmum ma qimoyo 150 millions koppareje euro wi ɗum teep wonande ɓen mare ɓe leydi France ɓe kolliti ɗum hanki o yaltin ɗum jayde Sénégal omo leydi yaltin ɗum jayde nde leydi Sénégal sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie jonde tatiɓire taw ko G5 Sahel ko fate banggue kuɓɓam yuɓɓinama hanki to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e tawtorede jagorɗo pétrole mo leydi Mauritanie woni Abdel Salem Mohamed Saleh en wondi kadi e tawtorede Banque africaine de développement jagorɗe G5 Sahel gam yewtidde ha tenti kadi to banggue public et privé kala tawtorama gam yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fade banggue kuɓɓam kene ɓamta wonande leyɗele kufɗe G5 Sahel si fande nandirala hakkunde Mauritanie kame leydi France gam ɓeydude nden kay kisala wonande jambur en e jawɗele mumen ha ɓuura jogade firti tan ko haɓade bandiyagal kame guyka équipement timmuɗo woni mo leydi France walliti jagorɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu ɗum noon fuɗɗori koto Dar El Naima mo leydi mo noksode hoore muɗum beele habtade wonande ɓen haɓotoɓe walla ɓen biftotoɓe kake janan en ha e wuyɓe kala
ene hen kadi jeeyede ngam ngarɗinde ko fade banggue bolidi ha wadde hen caméra surveillance uji ngam hande o kala kada waɗa sa waɗi sa wiyama ko an walla wona an so tawi tan ɓe duttima e ɗin caméra ji ene gasa so yiyama ma yiye baɗɗo ngal baɗala ɗum noon firta tan ko rentoyade ɓuuri gueɗe kala goɗɗe kada waɗoya heena catal sarɗi yankoɓe ɓe leydi Mauritanie hanki mbati lulle mabɓe ngam oɗo saaha wotande budget golle 2023 wonande jagorɗo yangara boni dow to banggue laaɗe diwoje kene tolno 45 milliards ko préje uguiya kiɗɗe ɗe hikka noon teskama 2022 o ɓeydanama hemɓe 2023 o ɓeydanama kene tolno e milliard uji jeeɗiɗi gaga hen 2022 nde o ɓetante à 2021 noa debo ko fate banggue ya ngaraji awo hanki ngo fuɗɗitima e dakkomaji ɗe noa debo jolirɗe temedde jeegom laana joli ɗum koto wilaya mo Dakhla kamɓe kala noon koye yamirore wonande jagorɗo awo ngo ɗum noon oɗo saaha awoɓe hewɓe seppannoɓe jamma ñalawma kolliti hen weltare mumen mawde no fewi timmidara ko tana muso waɗi toon hanki o walla mbiyen timmidara jabla wona timmidara e hoore mum ko ferma to banggue usine kosam ɗum woni ko heɓa toon taw kadi finoɓe toon kolliti hen weltare mumen mawde no fewi ɗum ko ñande 3 ndu lewru décembre fuɗɗi waɗi toon kene tolno e hectare uji jonɗi no fewi woni ko suuɓa ngam 50 hectare wadde oɗon ferma 120 nagge ɓesgue taw ko 4 bawɗi ɓirde litre uji kewɗi kosam taw kadi kene tolno e milliard uji 4 koppreji uguiya kiɗɗe woni ko waɗa hen moftirde ñamde ɗen daabeje kene fotta nawde ujunnaje 20 tonnes ene hebla e nder muɗum jagorɗo gaynaka o holliti finoɓe to timidara caɗele mumen to banggue kosam gasi ko kanko sa ko toon caɗele ɗe mbaɗino hanki sukaɓe ɗiɗo jooli toon koɓe joyo ɓe gonno koye laanel mabɓe aɓe taccanno e ngol cangol hawre noon laanel ngel yuwi tata ɓe mbawi lumbade mbayani no heddiɓe ni mbayi tan kono lumbotoɓe ni no sarsarɓe ni wawɓe ndiyam no fewi ɓe lumbi ɓe noon ɗiɗo mbawa ndiyam ko ɗon ɓe debbi nde yimɓeɓe noon gaari gam faabadeɓe hawre ɓe goɗɗoyi ɓalli mabɓe ɗon jiita ko taw ɓe jalti aduna ɗiɗo tato heddiɓe ɓen mbawi faabede ɓen ɗiɗo wasɓe pittali men ɓe hen goto yi aduna ko 2005 goɗɗo ko 2006 hakkude jaarowo duuɓi 16 e duuɓi 15 walla ni duuɓi 14 e duuɓi 15 ɗum waɗi toon to kanko sa ñalawma hanki o wuuro kiifa kala ñalawma garɗo ene ɓeydo sukaɓe malinaɓe taw ko yelotoɓe ene ɓeydo hewde ngoɗo wuuro e kala ñalawma aɗa yiya sukaɓe hesɓe ene gara sukaɓe hewɓe addeteɓe taw koye mbadi janggude kono battinto koye booli won hen jotto koye boutique aji ɓe koye magasin uji ɓe koye auto ji ɓe koye ɓaale ɓe koye beddaji ɓe koye booli ɓe ngala paɗe won hen ni comci mumen koko ceeki won hen nanalele booli won hen cellani ɗum noon e kala ñalawma garɗo no wiiri jayno nde ene ɓeydo e nder leydi ndi no en ɓeydo e nder wuuro kiifango korowane ɓe kollitino cukalel gotel wasinɗon fittano mum taw ko oto feri ɗum oɗo sano ɓe erima laamu ngu nde wawata yurnitade ɗeɗo hen gueɗe taw kadi ɓen sukaɓe kala giwrata koto banggue leydi Mali to Mali paɗen hanki pelɓodiral walla balɗe ɗiɗi he canke hanki kala ko pelɓodiral musgal waɗi hakkude leydi to ɗum ko hakkude état islamique jeytiɓe ko kañumen jiimi ansogo gawo meneka kono kadi ko fate banggue alqaida ɓenne kadi kolliti ko kañumen kippi ndin leydi waɗi noon haare bonde hakkude mabɓe goto kala ne wiya ko kañum wajotoɗo kañum ardiɗo hen wi yaltini ɗiɗon konguɗi ko biyeteɗo bagan aga hammata kam wonno sarɗi yanke e laamu transition de coup d'état wanno 2020 o holliti kene tolno e temedere sagata taw koye ɓen jeeyaɓe jihadiste en wasi hen fittano mum hen 40 mbara koye nder région mo Ansogo holliri ɗum ko jayde leydi Mauritanie to leydi Mali keddotoɗen joni to leydi Mali keddoɗen hofgo juuɗe to banggue secteur privé taw ganduɗa ko yeeyoɓe guila to banggue transporteur en addoɓe gueɗe marchandise
kamine wonde jomin bitikaji fonno latade ko aljuma hande o kono kadi ɗum yowama jeyi sababu yowede nde ko kaldigala ngal hoorejo jagode sokel kogala mayga ummini hanki hayso nandirala suwata o heɓede jeyno sababu ngam yuɓɓindeɓe ngoɗon hofgo juuɗe naddeɓe grefa ko jeyi sababu ko chambre commerce gardiɗo chambre commerce o koko wiya teb kañum e gollodiɓe muɗum woni Youssouf Bathily kono kadi laamu ngu holliti so tawi ɓe natani gon hofgone daña sababu wonande faggundu ha tenti to banggue crise économique faggundu leydi ndi ma yatir caggal kaldigal noon ma jokku e oɗon a sifa nokku biyeteɗo Abradio no biyeɗa Abradio ko kilométre uji ɗiɗi hakkude e Tombouctou ene jeeya e wuuro wiyetengo Bekkiyata ɗum noon waɗɗani Tombouctou no feewi ko maayo mabɓe ƴeri ha galleji kewɗi nanni ndiyam oɗo saaha mo gonɗen hewɓe ngala ɗo koɗi ɗo ɓe erima laamu ngu nde wallataɓe kono kadi ñabbuji ne keewi hen ha tenti ɗon ɗo dabbunde ari ɓe ngala ɗo ɓe goni tenti kadi ɓowɗi ne keewi maire nokku noon yillima toon kono erima laamu ngu ɓeɗo hen nde ɓuura wawde faabede ko ɓuuri a yawde finoɓe to ma hinna ba fulaɓe kolliti weltari mumen mawde no feewi hanki délégation iwi koto Bamako e ha toon to ba fulaɓe kamɓe kala ɓe pottiti koɗo ma hinna ɗo ɗum ko caggal pont ma hinna nde derguitino fuɗɗiti mahetede guila 17 octobre hanki gasi ha laaɓi hanki uddita ɗum ko caggal nde ɓe kolliti balɗe e ɓandum koye laaɗe tan kala ko gadduɗa ɗon e haalis gasata ko ɗon guilay transport on e séri amayi hewɓe finoɓe toon o saaha kolliti weltare mumen mawde no feewi Yaquba Guindo woni inde makko Guindo woni inde makko biftanoɗo taw kadi o wonno ko chauffeur suudu safara suudu safara ndu bankas kankoye médecin ji ɗiɗi ɓe biftano guila tan 3 novembre kanko noon wo accitama wo arti wo biftano ko hakkude sévaré kame Bandiagara kono guila o arti ha ɗo henno suwata o haalde holno ɗaccitira kono hewɓe biftamay ngol ɗon bolol kono o haalani hen haydara taw mon tan deƴƴi omo laara yimɓeɓe to Guinée Conakry kewgol bandiji e nder Conakry ene jahani ñaaƴe ne bifto kaake janani ne gujja ene kela butikaji laamu leydi ndi ƴetti pellital darnude catal spécial taw koye gardegol général Bala Samboura ɗum noon ko yidde ummanade haɓade wonande ɓen waɗoɓe bandiyagal e nder ɗiɗon nokkuji kala haɗen gueɗe ɓuuri wawde laatade nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo affaire étrangére mo leydi France woni Catherine Colonna holliti jillu mum adigu ko leydi Côte d'Ivoire jillu balɗe 3 hanke hande kala o joɗodima e Alassane Dramani Ouattara ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴi no fewi o holliti jeyi sababu jillu makko e nder leydi Côte d'Ivoire ko gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗɗe to banggue faggudu coftal ɓalli pinal e gueɗe ganni ñeñe kala ha tendi to banggue koniyankagal ɗon tan ɗo jagorɗo konu mo leydi Côte d'Ivoire iwi to France ne sifodira toon jokkodiral e ndiɗon mbaadi o holliti jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko hunde moƴƴude ɗon kene tolno e temedere ujunere ɓiɗɗo jiyaɗo e nder leydi Côte d'Ivoire wuuri to leydi France ɗon kene tolno e ujunnaji nogas wonande jiyaɗo to leydi France ene wuuri e nder leydi ndi Côte d'Ivoire to Ghana Burkina finoɓe hewɓe keerol hakkude Ghana e Burkina taw ko Burkina naɓe kene tolno e temedde jeetato e ɗeɗo henna balɗe dogi jettima to Ghana to nokku biyeteɗo Sisal woɗɗani keerol leydi Burkina Faso ɓuren hewde ko rewɓe e sukaɓe gam arde dandude pittali mumen e moltade ɗum gam teskede janguji kewɗi baɗɗi toon to leydi Burkina Faso to Ghana officier faux militaire kam woni nangaɗo hanki o tokka Burma ene tawe nder Accra lamorgo leydi Ghana kanko non inde makko ko Rufia Boubacara baɗɗo hoore mum officier supérieur o yinno ko ƴettude laanel ndiwowa ka militaire faade nokku biyeteɗo Tamalle hawre noon wo nangalon nde loskoji mbaɗa hen tawa ko faux militaire oɗo saha mo tawi e juuɗe gam fadde ko jogori fadde mo ko to Burkina Faso armée leydi ndi dañi basuji ɗiɗi keesi ɗum noon darni ɗuma
ko capitaine Traoré woni Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi hen base goto mawɗo taw ko base taw kadi ganduɗa ko diwoje dow e tambotoɓe nden kay kisal nden falde kala koto faada gourma goɗɗo noon waɗa koto kaya ɗum kala ko wawde darnude gurdam ɓiɓɓe leydi ndi ha gona e jaam e kisala Nigéria ko hawni ko muusi ɗum woni ko armée leydi ndi tetti toon e nder leydi ndi kene tolno e sukaɓe rewɓe yonɓe taw ko biftanoɓe gila tan 2013 2014 lycéen hewɓe hen deedi mumen bonnama toon e wawnere ɓe kolliti ko bonna e deedi e nder ɗiɗo hen duuɓi sappo kala yettima temedere ujunere o yettima ujunnaji nogas jafoɗon yettima ujunnaji sappo reedu ko bonna taw kadi boni ɗum ko boko haram rewɓe hewɓe kolliti mbaɗa ɗumen viola woni hen ni ɓe gonda e mumen so ƴetti reedu ɓe ƴetta armeji mabɓe nawa ɗumen wuuro ɓurgo ɓattade taw ɓe jogui armeji mabɓe ɓe ñamira ɓen doctoreɓe yo guittu hewɓe hen cettanima oɗon armé leydi ndi noon tetti hen sukaɓe rewɓe hewɓe no fewi ɗum ko ñande jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗen to RD Congo pelɓodiral waɗi e nder oqirde kanŋe taw ko oqirde kanŋe gasri nden haare noon ko haare hakkude leƴƴi ko minen gasata ɗo ala ko minen haaji sababu yimɓe nayo mbasi en pittel men yimɓe ɗiɗo gañi hen to leydi Cameroun Paul Biya ƴetti laana ndiwowa kame joom suudu mum yaɓani to États-Unis de Amérique gam tawtorede sommet États-Unis de Amérique kame Afrique nden jonde jogori latade ko 13-15 nduɗo hen lewru hakkude hoorejo leydi Amérique kame hooreɓe leyɗele Afrique jogorde latade ñande 13-14 Guinée équatoriale ñalawma hanki o Théodore Obiang Nguema waɗi prête serment e yeeso woni hooreɓe leyɗele manda duuɓi jeeɗiɗi hanki o dari e yeeso cour o wondi mawa jogoro leydi ndi jaame kisal o wona lamɗo leñol o wona lamɗo fedde o wona lamɗo parti ko lamɗo leydi ndi kala manda mo duuɓi jeeɗiɗi taw kadi o woni koye mandama ko jeego ɓiijo e tawtorede hoorejo leydi Congo Brazzaville woni Sassou Nguesso tawtorede hoorejo leydi Burundi kamen wonde hoorejo leydi Sao Tomé mo Zimbabwe kono ne kadi mo Centrafrique siftinde on kanko oɗo hen biteɗo Théodore Obiang Nguema hoorejo leydi ndi laamiɗo leydi ndi joni ken tolno e duuɓi 43 lamɗo Afrique ɓurɗo naywude gila tan hitande 1979 ko laami leydi ndi sumgoji wonande novembre nogas jewtuɗo hen ɗi hollitama kala temedere o dañi hen 94 piccal jeenayya woni ko wotanimo ko sen giwi Afrique joolam jaɓeri jokkodiral nandiral hakkude Russie kame États-Unis de Amérique gostodiral wonande ɓen dumbanoɓe e nder kasoji basketteur goto taw kadi ganduɗa ko suka debbo mo duuɓi 38 nangganoɗo toon taw nanguira ko cocaïne taw kadi juwanno ko toon to Russie nanguira toon cocaïne taƴanoɗo duuɓi 9 ne wonde Russie najo goto jeeyowo armije nder windere nde nangganoɗo to Thaïlande watte ndi to États-Unis de Amérique taƴanaɗo duuɓi 25 kaso jaro e duuɓi 55 gila 2008 ñaawa ɓeɗo ɗiɗo hanki gostodira ɗum noon laati koto bowal laaɗi waji ngal Dubai ko toon ngal gostodiral laati goto hen kala yettitima leydi mumen e koreji mumen kala to leydi France Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi hanki holliti go janvier 2023 kala jiɗɗo kappot jarowo e duuɓi 18 ha duuɓi 25 wonta soɗa natade pharmacie tan ƴetta jaaha bulol maɗa dañi noon hewɓe fuɗɗiɓe ñingde ɗeɗon gueɗe Riyad Beijing ɓeydi ɓattodiral ɗum ko caggal jonde hakkude Chine kame Arabie Saoudite woni Chine hakkude mum e arabeɓe ɗum ko hanki yuɓɓino to Riyad Arabie Saoudite tawtorede hoorejo leydi Chine kamene wonde prince héritier mo leydi Arabie Saoudite kame hooreɓe leyɗele hewɓe iwɓe nder leyɗele arabeɓe kene tolno 35 sifande nandiral hakkude ɗon leyɗele ɗiɗi kene ɓamta faggudu kene ƴellita jeeygu e jokkodiral lamɗo leydi Chine holliti meeɗa jab wiyede Arabie Saoudite ko leydi ballitori wonande seɓɓitiɓe e nder windere nde kala ɗin konngudi wona jaɓowo ɗum to leydi Russie subaka hande law baaliyeji Moscou ko cummusɗo waɗi to nder centre commercial goto neɗɗo goto wasi en fittanum ngaluji kewɗi keddima hen Iran Raïs hoorejo leydi ndi
fodi ma rewindo wonande wittoji yuɓɓimɓe seppoji ha jooɓi pittali won hen e dadiɓe banggue koninkoɓe kamɓe kala maɓe ñaawi e nder leydi ndi ɗum ko caggal hanki onde suko gorko goto ñaawa ñawore yarga woni waɗa ɗum hanki o kabruji men coftal balli Oumar Dembel Diallo caggal balɗe ɗiɗi foftere toon to duha kattara kippodiroji hande ɗe Oumar Dembel Diallo. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma bisimilla moon e kabruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene kawguel windiryankol ɗen ɗon potite caggal kay nde ñalawma hecci hankin e ñalawma hankin wonno kay ñalɗi foftere toon to leydi Qatar ñalawma hande noon maɗen ɗon potite ɓamtu taw noon ko potite kay uditoje kay quart de final e ngel ɗon kawguel yuɓintegel toon to leydi Qatar ñalawma hande noon ɗen ɗon potite fadade kay koni tigui ɗe lelori sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fawana e hojom wonande kay wattuji Europe nawra toon to Afrique banggue hirnage sanga wattuji sappo e joyyi ɗi fawana e hojom ko hakkude kay kippe mbo Croatie mbo Luka Modric e yaadi mum kañum tigui jaɓata kay kippe mbo Brésil mbo Neymar Junior wadde no faami kay ko kippe mbo gendi Europe kañum tigui jaɓata kay kippe mbo dowlaji dentuɗi Amérique taw noon kay ko toon to Amérique latine woni kay toon to Amérique banggue ɓaleɓe wadde noon ɗen ɗon potide kay made jokku kay jemma hande sanga wattuji nogas ɗi fana e hojom wonande kay wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnage sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fana e hojom ko hakkude kay kippe mbo Hollande kañum tigui jaɓoto kay kippe mbo Argentine mbo Lionel Messi wadde kadi on faami kay ngal ɗon pottal ne kay ko kippe mbo gendiji Europe kañum tigui huccodirte kippe mbo gendiji dowlaji dentude Amérique taw noon ko toon to banggue funnangue leydi ndi woni kay toon to Amérique latino ɗum woni kay toon to continent ɓaleɓe kay taweteɓe toon to dowlaji dentuɗi Amérique kay ɗin ɗon derbi noon hande kay kala ko wawi wonde hen ma en heeɓo hen humpito so tawi kay ko Europe naɓe yadata ɗin ɗon derbi kay walla ko Amérique naɓe yatte ɗin ɗon derbi wetata kay en heɓani hen humpito laaɓugol labtugo musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum ɗo tigui woni kabaruji men coftal balɗi toon to leydi Qatar. Oumar Dembel Diallo golle man jooɗi peewi kabruji men ɗemngal pulaar coftal balli ko Oumar Dembel Diallo to Ziguinchor ko musidɗo moon Amadou Isaga Kebe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ma on ketto musidɗo moon Ali Aboubacar ki malaki jam yo jaam Allah hiranena